en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi makko nelaɗo e men mo jamirɗen yen juule kala saaha buuɗal yurmede so feeri feeñi feeñe windere waɗi caafe caafe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake buuɗal yurmede yaday buuɗal yurmede moni kala janga hen gonka kame rendo ɓatake yurmede ñande jeenayi mobare hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ne hawre lewru siilo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓatake men hande ko nehdi eɗen jogui hen namde ɗiɗi mbete ñamminde e nehde ko gotum walla wona gotum heewi ɗo neɗɗo neha ñammina ha mawni jogui needi kame newuya heewi ɗo neɗɗo ñammina nehaka bonni rendo ufni aduna kala so tawi wiyama paale paale won ɗaccuɗo place mum no heewi wiide kala saaha Ghali Abouba nde tawno hande so tawi a fini subaka aɗa woni e gure men e cuuɗi men e galleji meɗen so wonti wakande ma koma coka ha tiiɗa suudu ma coka ha tiiɗa pantare ma walla mbiyen fawru ma coka ha tiiɗa ɓooyani hay seeɗa ma ha galle maɗa caabe galle ma kala majja ha laaɓa oɗo ñalawma hande mo gonɗen moni kala jogui ko kele jogui kannara rutti kadi waɗi talkure demal suudu mum woto wuyɓe nadde ɓen wuyɓe noon ko sukaɓe meɗen nde tawno needi so ngakki suka janggata ko wujjude buuɗi 5 nde tawno ko cimmotoɗo e kala saaha ko jaadowo e giƴuken walla fedde makko dow walla less nde tawno kamɓene ɓe mbaddata faaro hande ko ɓuura yolbinde tuubaji yaade ne laña koyɗe ene haala konnguɗi ƴagguɗi e kala sahane singlina kanjara seeɗa e poos muɗum taw wona jangguinaɗo wona keblaɗo wona nehaɗo accu kay ko boylaɗo ene yaha e beddaji taw ala paltotoɗo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hande so tawi an ɗanniyanke walla an yeeyiyanke walla an teefiyanke an o dilliniyanke sababu e kala fannu so tawi hande a are galle so tawi woni a welsidima seeɗa tan sa renaki wolisma walla sagma walla sakkos maɗa heewi ko korsitede téléphone ma nawe walla chargeur ma nawe walla écouteur ma nawe walla carte mémoire gonɗo e téléphone ma wujje walla ɓe guitta batterie ma ɓe nawa ɓe jeeya ɗum neɗɗo goɗɗo on baɗɗo ngal baɗal so tawi fewnitima e koppareje ma ko nawowo haalaka montor maɗa yoga hen sukaɓe men ke wujjude ko kilotaji 9 walla ni tisotaji 9 ko wiyete débardeur aɗa sakkira ɗum ha tente ɓen ɗannotoɓe e kala saaha so garte galleji mumen
holko saabi nguyka kame fenande hande heewi e meɗen teneɗen keewi wiide ɓiɓɓe fulɓe pullo yiɗa gacce nde tawno pullo yiɗa fenande e pullo kadi ko kersowo yiɗa wujjude saabu so wujjitinama ko gacce nde tawno hanki ko gacce jaltinanno en gendije men jehen lutten majjen ndesen leƴƴi goɗɗi ɓen sukaɓe jibine toona gonta ɗin leñi hande noon adi e moni kala ne joofo goɗɗo peɗeli ɓi kaari o ko gujjo ɓi kaari o jogui ko fedde so jamma jangui koɓe wujjoɓe hen sahaji koɓe ƴeeɓotoɓe tene nene mum e baaba mum kala ne gandi kalata dogata koye sernaɓe ne gaddoya ayeji ne dufay ɓen sukaɓe musidɓe tedduɓe gudditen haaqillaji men lekki nehata aye nehata ko an neɗɗo o nde tawno annabi men mo jami kise goni wi ka gaynako a moƴƴinan gaynanteri maɗa ha moƴƴa so moƴƴi ha moƴƴi duwonaɗa ɗum beele barkina walla ɗaɓɓana ɗum ayeje jangga e hoore mum beele barkina kono sikki ala ko an tigui moƴƴinta ndin nedi an o henna gorko bakkiliɗo biɗoma nata dewgal nde tawno eɗen kewi wiide e kala saaha jibinde saɗani kono yimɓeɓe ne juuma e kala saaha aɓe mbiya ɓiɗɗo ne satti nde tawno ɓiɗɗo sodetake aɓe mbiya ɓiɗɗo ne satti ɓiɗɗo ko Allah rokkata ko gonga ɓiɗɗo ko Allah rokkata kono needi ndi ko an nehanta ɗum hoore maɗa nde tawno annabi mo jami kise goni yiɗi ko yen peew yiɗi ko yen neho yiɗi ko yen nundu yiɗi ko yen pawoy dow gonga ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala tottimo o yettini en ndeke enen ne sen mbiyen jibintan yen ndesa ha heewa jibinen taw kadi ko jibinɗen ko pop koko boyla ala hen ko haja ala hen ko sura ala hen ko neha woodi tan ko ñammina holtina yarna lelna kono kay hay goto ala e needi heewiɗo daganda ɓiye gam yidde nehde ɗum nene falo nde tawno a yiɗa sukabam ko sukaɓe o e ɓurɗa yidde ko ɗum saabi min sukabam so kaali putta ndiwa dow puroɗa ɗumen jiiɗa fiidi ɗumen heewiɗo debbo dari bonni ɓiyum ha ɓiɗɗo o wonti gujjo rutti adi wujjude nene mum wujji cakkaji yummum wujji jawe yummum e rutti kadi bonni inde yummum e rutti kadi yiɗi yoɓade fittandu jinnaɓe mum e rutti kadi waɗi fedde e wuro taw kadi ko fedde wuyɓe e kala saaha ne jaaha enen janoya e galleji janani ha ɓooye mbatta yaade enen jana e guure janane ha ɓooye mbatta yande e magasin uji mawɗi ha ɓooya paya e guure mawɗe gonta toon bandiji mawɗi taw ɗum foof noon ko an oɗo henna bonuɗo suka saabi nde tawno so tawi en duttima e needi hande ma yi hay jawdi meɗen en donki nehde ɗum saabu jawdi men ko bonnori so wiyama hande baalil nana e galle walla behel nana e galle walla gertogel nana e galle nanata ko jamma e ñalawma era kus nana bonnane fiye piile bonɗe nde tawno en ngala ko wiyete nehde joguiɗen koko wiyete ñamminde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗo henna ko caɗele mawɗe no feewi saabu so tawi en duttini haaqillaji men kame jiiɗe men ɗe jiiruɗen ko kalaten ɗo henna ko to banggue woɗeɓe boɗejo kala ko nehi kala kene ñammina nehat so tawi a laari ulludu mum walla a laari rewandu mum walla a laari puccu mum walla a laari muule mum son ganda muule woni diwi mbabba yettaki puccu walla a laari gertogal mum walla a laari nagge mum
wala laari mbabatugal mum kala ko boɗejo wakkili nehi sa ƴeewi tawata kene nehi o ñamminat wo safrat tene so haali ɗum nanat so wi rewandu makko joɗɗo ndu joɗoɗo so wi yaɗa ndu yahɗa so wi ko midi tan ñamata ko midi ndu ñamata so wi a bonnata ɗum so wi a bonnoyi ɗum ndu bonna ɗum ndeke haalaka ɓiɗɗo mabɓe aɓe kalda e mum gilane woni reedu ɓiɗɗo mabɓe gilane woni reedu aɓe kalda e mum e kala saaha jiyan nene o ñuubo e reedu mum ene noddiramo inde nde o rokkimo gila warani aduna ene wiyamo nene mana ni ene yinma bammana ni ne yinma sa yaltima min dokke yidde min gandinma yidde min gandinma aduna an okkoɗo jogorɗarde aduna ko tindiɗi ɓe jogui so tawi debbo ene jibina baaba o tawe kamɓe ɗiɗo ɓe ndenda ɓe jurmogel ɓinguel ɓe ñammina ngel ɓe kalda e maggel ɓe kolla ngel sarɗiyeji ha timma ko poɗɗa wadde ka fotani wadde ko poɗɗa haalde e ka fotani haalde o saaha mo gonɗen gila des années 80 sa ƴeewi nehanoɓe on saaha e caggal duuɓi années 80 ha faynma o saaha mo gonɗen sa ƴeewi ndiɗo neeti ma taw ñamdu mabɓe ne serti jaɓɓal mabɓe ne serti kirɗeli mabɓe ne serti hay dente mabɓe ne serti yeddi laara e dente whatsapp sa yi jibinaɗo ko adi années 80 sa ƴeewino haalirta a ƴeewino wonire dingiral haala makko ɓuuri nehade haala makko ɓuuri teyde haala makko ɓuuri dejje nde tawnoma andi hanki ko woni dingiral jibinaɗo des années 90 walla mbiyen 92 ha faynma ndeɗo hitande nde gonɗen sa ƴeewi haalullaji mabɓe a ƴeewi haqqillaji mabɓe a ƴeewi dinguire mabɓe a ƴeewi ɓerɗe mabɓe a ƴeewi jaɓɓe mabɓe a ƴeewi gonka mabɓe ma taw needi ndi heblo ngo ene ngakki no feewi ɗum noon ko caɗele rendo ha tente enen fulɓe saabu so tawi wonti hande ko jamaji e jumaji janeteni gujje so tawi a yeehi jeere adduggo yarti a addi weccet buuɗi sappo e buuɗjoyi e buuɗɗiɗi tawata ko buuɗɗiɗi ne keddi ko heddi ko nawama tene kadi mo tumɗa o sa wi ko kañum nawi wonda wata wima wona kañum nde tawno hulani Allah andinaka Allah ko dirtinowo kala ko joƴina ko penowo kala ko haali woni haka nde tawno bammakko woni ko caggal leydi nene makko ko bewnuɗomo e wuro ko copcoptinowo wo jangguinaka wo renaka o yaha wo dolna seeɗa o watta dartade bammakko ɗon wonɗo wiyete rento o sa renaki mbaramo maya e kaso ɗum ko konngol kono ɓiɗɗo so yettima ɗon laamu wonko nafata ene moƴƴi kocca ɓiye nawa ɗum gendarmerie walla nawa ɗum militaire walla nawa ɗum police kollaɓe wonde o ko ɓiye kono wo dolni o yettima won nokku so renaki mi waramo walla o warami goto amin yaha kaso ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen yiddam ko mbaɗemo e armé neha noon kammo ha tiiɗa hay so nafanimi e gurdam makko o wasa wujjude o wasa wurde penale o wona dadiyanke walla o wona koniyanke o wawa jogade gurdam makko ha timma e jungo makko so tawi en jiiɗi wallude sukaɓe men musidɓe tedduɓe alay sagel duttoɗen e needi tigui rigui taw ko needi gonga e gonga goppen wiide ɓi kaari o nehaka e goppen wiide enen nawliraɓe wonɓe e galleji ɓe ɓi kaari o ko bonɗo needi
ɓi kaari o ko bewnaɗo walla so tawi yummum ene galle a suusa wiide ɗum haydara so yummum yalti galle heddaɗo furoɗum aɗa fubto ɗum aɗa wadda mum conmami cottumami heewiɗo suka gorko woni galle ene sontodira e gorgolaɓe mum ene weddodira e paɗe gorgolaɓe mum hen sahaji ni ne ƴatto gorgolaɓe mum kono so nene mum arti hay goto kadi haalata nde tawno yimiraɓe jiɗodira kaldata moni kala ƴeewata koko metti ɓernde goɗɗo ene waɗa ko ɗum woni pinal jolngal e ɓerde mabɓe e kala saaha so tawi enen worɓe ɓe en jurnitta ko galleji ɗi mbiɗen o saaha woƴi en ko mahde kuɓeje towɗe woƴi en ko wadde ɓale miruji woƴi en ko dañde nebam kame maaro e kala saaha sodde yaboy woƴi en ko caabune kame holtinde est ce que aduna mi yaara ɓandu ɓoldu e rendo mi jogo needi kami haqille ɓurni mi ɓornade dolakkaji pasaɗi biyaɗi jasiniére gagnila taw minne haaka moftumi nder ko soɓe ɓolo ɗo garmi kala komi gujjo komi penowo mi acca cimti bondi ko hunde hulɓininde sabu hande eɗen jiya yogay mawɓe yaroɓe duuɓi 3 duuɓi 35 nde tawno keɓani needi ndi ponno ne heede taw jinna min puusi jalti ɗannima ɓenne kadi hande ko jomum haali kala fenat jomum wuuri ko guyka jamfaji hayɗo jomum ɗanni to wawa wuurde taw fenani wawa wuurde taw wujjani wawa wuurde taw jamfaki waɗi noon ko needi ndi eggi yeehi ha laaɓi en puusi en ɗannima yoga hen jinnaɓe men ceerama jalti ɗin galleji jinnaɓe men worɓe gaddi rewɓe woɗɓe ɓen rewɓe jiiɗa ɓen sukaɓe ko doofol ɓe ɗin galleji mawni ene laara ko mbatte ko ha puɗɗo ƴeesade seeɗa jawo bammum jawo gorgol mum gonta wat boniyankoɓe ɗum waɗi ko abou zeydi qarwani wiyata e kala saaha yejjidde haqqe ene fuɗɗa aaƴare kala mo jiggiɗɗa haqqe mum aaƴoma sa yejjiti haqqe joom suudu maɗa kala ko kalɗa wima feni sa woppi haqqe ɓiye o aaƴoma o bonna indema o bona needi ha kersa haalde e jama walla e juma heewi almami juma kaalowo heɗane heewi gando mawɗo kurlaɗo joom defte sariya biyeteɗo naame kala saaha ɓiyum yeehi addoyi ɓiɓɓe ha heewi ñappi yeeso mum walla ɓiyum wiya waɗi pale e kala bangeji ɗeɗo gueɗe kala ko ngakkude needi ene heede ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke buuɗal yurmede yewtere mum o ñalawma hande ñalawma mawɓare namde ɗiɗine hen mbete ñamminde e nehde ko gotum walla wona gotum mbete neɗɗo so ñammini ɓiyum tan ene yona taw ne hani walla ala koma ñammina neha nde wona ɓiye so tawi ne laato holno mbatten hande ko ñamminten ko ha mbatten nehde ɗum gila en nimsani sabu hande heewiɗo jiiɗa ɓiɗɗo wari baaba heewiɗo jiiɗa baaba wari ɓiyum heewiɗo jiiɗa debbo wari joom galle mum heewiɗo jiiɗa gorko wari joom suudu mum musidɓe tedduɓe ɗeɗo gueɗe kala saabi ɗum ko needi ala nde tawno neɗɗo so tawi wo jangguinama needi ma dañ ko wawi wadde ma dañ ko wawa wadde ma dañ ko suusi wadde ma dañ ko suusa wadde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala jangga hen ɓatake rendo musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr
kettuki malaki jam yo jamala ñallanen rendo fulɓe